Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray ɓawto ɗum, miɗo taska ɗon e wasiyeeji seeɗaaji, allati uwajjihuha ala man yastami'u ilay, as'alullah jalla wa ala li wa lakum at-tawfiq. Awwalan, haray wasiya aran ɗo, miɗo wasiyo en, en fof wasiyo hoore an hulugol Allah. Yen nunɗu hakkunde meɗen e joomi meɗen, e hakkunde meɗen e tagu Allahu ngun tabaraka wa ta'ala. Ɗo si feƴƴi, miɗo wasiyo kala mo tawata arano saakana wonuɗo e ɗen ɗon leyɗe. E kala ka tata ko leydi ndi tata on ti wata feññinde diina makko kan himo mari taaga fi ferugol yo eto heɓa ɗin ɗon baraji, par ce que ko Allah jalla wa ala jonnata ɗi neɗɗo on. Si tawi on tigi jarriborama on e ɗe ɗo leyɗe, o laɓɓini anniye, o hikkay ɗum non. E tataɓum ɗum, ɗo wasiyo julɓe ɓen ɓe fof maɓɓe ten tiiɓe wonɓe en heɗade ɗo, yo ɓe hulu Allah tabaraka wa ta'ala hoditorgol jikkuuji heeferaaɓe. Kono noon waɗi haa mi waɗi ɗum misal, aya yimɓe buyno e way ɗen leyɗe ɓe, na menen ka men woni to toon fenataake. Menen ka men woni to no waɗiri ni. Toon on si ɓe wowli lanni, kono wano aa ɓe julɓe ɗo jooni mi faamaali. Haa woɓɓe watti yimɓe a yahay ka heeferaaɓe wi'a al-Islam o yi'ata julɓe, ara ka julɓe ɓen wi'a julɓe o yi'ata al-Islam. Na sakka ngol konngol ɗo, konngol meere, konngol fenaande, ngol sellirtaani. Mo yi'i tun julɗo o yi'ay Islam bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Mo yi'i kadi tun Islam o yi'ay al-muslimina julɓe ɓe. Haray ɗum ɗon wonti ta hoditor jikkuuji heeferaaɓe soodaaɗi, ɗin e labtaani, haa e ko innetee kon e marché ka yeeyetee, haa e laawi, haa ka haaɗoy. On ti yo ndaaru ko ɓe lundi kon Allah tabaraka wa ta'ala, ko ɓe ayɓe Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray kadi mi wasiyo ɓiɓɓe men kadi wonuɓe gaɗa, wonuɓe e ɗen leyɗe ton, e naahiya seeɗaajo ko humondiri e gollondirgol maɓɓe e o jamaa ga. E ka baŋŋe ko humondiri e jawle. Woodi yimɓe buy miskinɓe wonɓe e heede ɗe leyɗe ga. Tigi tigi on haray hiɓe tampinde yogaaɓe kadi e miskinɓe wonɓe e ɗen leyɗe ton. Immoraade e ñawlagol hara yoɓaali. Immoraade e finugol hoore jawle maɓɓe ɗen janfooɓe waɗa piiji e muɗum. Haray miɗo wasiyo waɗooɓe ɗum ɓen yo ɓe hulu Allah tabaraka wa ta'ala. Ɓe reeno. Ɗum foti ko jannoowo, foti ko waajotooɗo, goɗɗo ta jannu, o waajoo fii yo trompu jamaa on, o ƴettira ɗum ɗon jawle maɓɓe ɗe. E o janfooɓe e hoore muɗum. Tigi on, goɗɗo ko o jannata kon e ko o waajotoo kon, ko yo o waɗir ɗum ɗum fii Allah. No waawa moƴƴere jawdi ara mo e mum, no waawa ronkude arde. Si tawi le o waɗiri ɗum hara naa fii Allah, e moƴƴere jawdi ari nafata. So o waɗiri fii Allah, hay o faɗi moƴƴere jawdi lorrata, inchallah tabaraka wa ta'ala. Aran ɓe wasiyo jannooɓe ɓen e waajotooɓe e hoɗuɓe e ɗee ɗoo leyɗe gaa fof, ɓe hulu Allahu e janfagol yimɓe ɓe tawata woni e ɗen ton leyɗe, e ñaamugol ɓe jawle ɗen ronka jonnitude nisba on taaganaaɗo. Ɗum noon ko wasiye. Ɗimmum ɗum mi wasiyo ikhwaaɓe wontirɓe ton ɓen. Neɗɗo wonɗo e siga leydi anndaandi ko ndi miskirde, ya ƴettu jawdi njamiri, jonna on ɗon e innde ñamaande, ya fellitu haray a janfo, a an tigiri an on haray ko faandiɗaa ko moƴƴingol. Kono ya anndu haray a fawii mo ko o townata. Kono ikhwaaɓe men wontirɓe ɓen France no gasa, Akhi Abdul Qadir, si ɓe seedike hara yewtereeji hakkundeeji amen, daa'iman mi yewtay ɗi min na yimɓe wonuɓe gaaɓe ɓe anndi ko miskinɓe. Si on tigi ɗaɓɓiriiɓe goɗɗum, si ɓe taaganaa yo ɓe okkor mo. Si ko ñamaande ɓe, ka ɓe feƴƴan goɗɗo ñamaande ko satti o ko satti, sinaa nanngaaɗo sokaa, hara o tooña, walla wonɗo e labtaani, o fawaa ko innetee kon na o, e affaire lekki ko tawata so tawi o wallitaaka o no tanƴinaa o lutta e mum, ka ɓe ñawlu goɗɗo feƴƴi, ko innetee kon mbuuɗi 50, ko innetee kon dollar maa euro. Non 50 mbuuɗi ɗin ka ɓe feƴƴan ɗon goɗɗo ñamaande e ndii ɗoo leydi, e ko wonaa ndi. Naa ɗum, aroyay haa watte wi'eede, hee, yimɓe ndin ɗon leydi ɓe fof maɓɓe ɓe holnaaki. Par ce que a ƴettii jawdi maa ndin, a hoolike ɓe, a ñawlii ɓe, hara ɓe gaynataa yoɓugol, natiija muɗum on haray ko fenaande wontoyanta ɓe kamɓe. Innugol en yiidayɗaa mi jonneteɗaa yontere hannde, hara jonnetaake. No woodi noon nafoore ko addi haa mi sappii ɗum. Inchallahu kadi, e no gasa, mi ɓeyda feññingol. Ñande goo fii muɗum ɓuri ni, kono hannde haray ɗum ɗo mi hiccu tun. Mo wona e toon wallitoo goɗɗo, yo wallitor mo. Si mo taaganaa fii Allahu hara naa ñamaande. Si tawi le ko ñamaande taw feƴƴi mbuuɗi 50 ndin leydi, naa ɗum haray a fawii neɗɗo on. Sinaa hara honɗum, hara ɗa anndi ñawleteeɗo ɗin on, ko Ko neɗɗo marɗo feere, anndiraaɗo feere, himo waawi daraade o yoɓa, himo hatonjini e ñawleede, himo holni, on gollondiri hara aɗa hoolii mo. Kono wallitagol jannganaakuuɓe, fiinooɓe ɓen walla fiinotooɓe ɓen, ñawla ɓe jawle njane ɗe anndiraaka ka ɓe itta, ko wallitagol ɓe e hoore ka ɓe naata e fenaande, ɗum ɗon ko goo, e wallitagol ɓe kadi tigi tigi on, yo ɓe darano ko ɓe gaynata. Hay so tawi woni faandii ɗon kanko ko moƴƴingol fayda. Oɗo kalima no duwanoo mi wowla mo ñande fuɗɗiɗen haa'iya. Kono non ko hannoo mi wowla mo, ko tawde mi anndaa piiji bus wonɗi ka saaha. Ɓay non haray piiji ɗin koko feeñata kon sabata wonta sabu wowle, haray miɗo hikka ɗum ɗon, miɗo toroo Allahu jalla wa ala. Kala ñawlinɗo yo Allahu arsiku mo hetta tawata ko fii Allahu o ñawliri, parce que ɗum no fota e dokkal jaɓaangal. E kadalika, kala ñawliiɗo yo Allahu jalla wa ala newnan mo hetta, yo Allahu arsiku julɓe ɓen fow, mo bee ko huntira haajuuji mum ɗin, hara naa e goɗɗo fawi walla habbitii. Haray ko ɗum non mi toroto Allah tabaraka wa ta'ala. Haray ko ɗum ɗon mi rentina kadi ikhwa ɓen, mantugol heeferaaɓe aybina julɓe. No anndaa kam marɗo hakkil, anndi diina, waɗataa ɗum. Kono non julɗo no falja wonde. Hada wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Naam, min ni, Ceerno Ali. Naam. Min ni wano o tuma darsa sakkitoroɗaa ka tellen ka lannitorde. Wano on nasiha ɗon yalli ɗon newni on tigi saaka ma. Miɗo newni. Awa, inchallah. Nasiha on ko mi waɗiri mo, ko fii al ikhwa alladhina ya'ishuna fi Europa wa Amerika, wal ikhwa alladhina ya'ishuna fi Guinea. As-salafiyyin alladhina yata'amaluna bil amwal. Inchallah. Ko fii siɓɓe men wonuɓe e kala e leyɗe koynetee kon leyɗe Europe ɗe. Inchallah. E leyɗe koynetee kon Amérique, e kala ka ɓe woniri aduna on ka jeyaaka e nder Lagine. E ikhwaaɓe kadi siɓɓe men wonuɓe Lagine ga, immoraaɓe wonɓe gollondirde e fee jawle e ko wona, tentii ka banngal jawdi. Haray ko ɓen mi fewtini on ɗon wasiyee. Ko honɗum non waɗi haa mi fewtini on ɗon wasiyee? Ko sabu foti no nanude buy, e no yi'ude buy, no hewtineede kadi buy ko humondiri e jawle. Hakkunde yimɓe ɓe tawata hara ɓe heɓii musiibaaji, ɓe jarribaama, ɓe yimɓe ɓen Allaha jalla wa ala jarribike ɓe, arsikke mum woni e mum hara ko e laawol no sellira. E hakkunde kadi yimɓe ɓe tawata hara tigi tigi on jikku maɓɓe on la shakka hino moƴƴi, hiɓe yiɗi wallitagol, ɓe hawrondira e yimɓe ɓe tawata hara ko bonuɓe, ɓen bonna ɓe. Foti non ko jannooɓe, foti ko ƴittooɓe jawdi jonna. Anndaa kadi oo ɗoo zamaanu, ɓe Nelaaɗo no wi'i non, "Wa li kulli ummatin fitnatun, wa fitnatu ummati almaalu." Maanaa kala mofte no mari fitina, fitina mofte an ɗen ko jawdi. Ko honɗum waɗi Ceerno ɓe wi'i jawdi wi'iraa maalu? Parce que eɗen anndi si innaama almaalu, ko masdaru ittaaɗo ko ɓe innata kon maala yamiilu maylan. Maala. Maanaa muɗum maala ko ooñike, yamiilu nooñaade, almaalu. Ko parce que ndi ooñay ɓerɗe worɓe ɓen, itti e sikke ɓerɗe ɓe wi'ataake ɓen worɓe. Haray non kala mo tata jarriboraama ñaamo jawle yimɓe ɓen bi ismi diini, yo anndu o heɓii jarrabuye no waɗɗi mo ka o tuuba o rutto ka Allah tabaraka wa ta'ala, o jonnita yimɓe ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin. Ɗimmun ɗum, kala yimɓe ɓen, si ɓe anndii goɗɗo ko ñaamoowo jawle jamaa on bi ismi diini, ɓe duwaaka mo jonnude e jawle maɓɓe ɗen fus, si wonaa hara ko e dambugal ko ɓe wallitori mo fii Allah tabaraka wa ta'ala. Ɓe duwaaka mo ñawlude ñamaande, ɓe duwaaka mo jonnude hoolaare nde goɗɗo goo henndotoo. Summa mi hikkintini ɗon, min ni kala ƴettoowo jawdi, wona gaɗa ton, walla kala ka o wonirta, o ñawla ɗoo wi'uɗo no fiinude, no jooɗii, no jannude. Tigi tigi, taw feƴƴan mo mbuuɗi ɗi tawata hara himo waawi yaafaade. Haa mi fii ɗum misal, ko innetee kon 50 euro, ko 50 ko innetee kon dollar, e ko nannditata e mum, walla ko hewtaa ɗum. Alaa kulli ndo ko tawata hara ɗum ɗoo mo waawi yaafaade ɗum ɗoo hara daawa salafiya tuuniraali sabu mbuuɗi. Tigi tigi on. Da'wa salafiya kadi ara tuuniraali sabu jannooɓe ɓe tawata ara ko miskinɓe Allah jalla wa ala jarriboriiɓe reereɗangol aduna. Walla joomiraaɓe feere faalaaɓe ka uddita, ñammina jannooɓe, bonna ɓe innde. Parce que fof mo ɗum no waawi waɗde. Woɓɓe goo no jarriboraa noon, si ɓe yi'ii ma ɗa softani diina, ko ɓe ndaaru ɓe ñammina ma fii yaa deƴƴito. Woɓɓe goo ton kadi ko ñamminire fii yo bonne innde nden. Hikkita ɗon kala ñawloowo okka, kala ko watta yo waɗir fii Allah tabaraka wa ta'ala. Sinaa dey hara on ñawleteeɗo ɗon, ko himo soka, o tooña, mo hatonjini e mbuuɗi buy, walla himo nawni, mo kalabtaani, mo hatonjini e mbuuɗi buy. Ɗum ɗoo le kadi fof tawi wonii ko neɗɗo goonguɗo, nunɗuɗo, si jonnindiraama juuɗe, heɓoto ko wallitore haa Allah jalla wa ala yaltina mo e muuɗum. Ɗa anndi siɓɓe men nawni ɗo wontirɓe Kisidugu, inneteeɓe Ustaadu, honno innetee Iisa. E ko siɓɓe men wonɓe Kisidugu ɗon tun finansi ɓe ɗon ko yahi no gasa e mbuuɗi ɗuuɗuɗi. Tigi tigi on ko humondiri fayda ko yahi haa heede 30 millions no gasa haa ɓuri yeeso ton, haa e wontirɓe Lagine ga kala ka siɓɓe woni. Kono nde tawnoo ɓe nunɗi, ɓe feewi kamɓe Ustaadu Iisa, ɗum naddaano ɓe, ɓe naatu e ñamaale e kalabanteyaagal e ɗuma. Non on haray jamaa on koye wattan hilla nden ɗon toɓɓere. Nelaaɗo ko wi'i ko, "Unsur akhaka zaliman aw mazluma." Tigi on, wallu siɗɗo ma si mo tooñi, kañum ma e si mo tooñaa fof mum. No jeyaa noon e wallugol mo ngol, si tawi himo tooñi, itto mo e tooñe ɗen. Si tawi kadi woni maanaa muɗum, si tawi mo tooñaa, ittano mo tooñe ɗen. Si tawi noon ko kanko won tooñude, ko yo wallite taw heɓu laawol fes no tooñira jamaa on. Woɓɓe goo no gaa kadi ɓe faama, haray hiɓe jooɗii e leyɗe ɗe tawata hara e ka ɓe sikki kamɓe ɓe hawri e sawaaba. Ɓe jooɗoo ɓe aybinira sabu neɗɗo gooto maa yimɓe ɗiɗo maa tato, yimɓe fof nana he o salafiya tigi tigi on wano Konaakiri maa ɗum Lagine ɗoo. Haray jamaa on holnaaki fii mbuuɗi. Wi'u kaari holnaaki fii mbuuɗi. Hada wal qawlu sahihi. Amma jamaa on holnaaki ko gooto gollondirɗaa, ñaamu maa mbuuɗi ɗi, no ɗum ɗon kadi haray ko huuɓintingol non ka haanaaka, ko ɗum innetee ñoore e naw'u yimɓe, ɗum ɗon ko ghiiba wi'etee. Amma non kaari, tawi o ñaamanii ma fii, la yajuuzu lak. Tawi ko non, sallallahu wa sallam ala nabiyyina. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.